bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ya Bindi TV bisimilla mon e roɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccide mon e oɗo subaka altine hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde ko noon manama e jettode serenɓe men jejjitaka e lawol gotol calminama juurama berta juuɗe ñaaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof ha ɗo mboro saw holluden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon no subaka fo ko wiyete tan ko ñagueteno ko tawde corona yettinoma ha walla yon jettima ha wiyede 0 cas ɗum noon yo won ko dumoto ɗo joni heddoraɓe walla rafaɓe hen ɓe ne leeli hôpital uji yo Allah yaltin ɗumen e oɗo rafi ha duttoy juuɗe koreji mumen kono kadi Allah danda en e oɗo rafi ha wasa nattude e nder leydi ndi kono leyɗele ɗe heddiɗe yalta toon ha laaɓa ceer ɗum noon no subaka fo bani moon Debbo Aissata Ndiaye addande won ko ɓuuri tengtude e jayndeli ɗi oɗo subaka altine hande ɗum noon ina ƴewtinda tan hande ne jeeya ko ɓuuri tengtude banggal dawrugol banggue ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni PS kamɓe noon ɗo joni aɓena mbadday koye mabɓe walla wiya tan so ham warde ni hande inde muɗum ma ƴewtude e nder jaydel ɗi kono kadi ko wiyete ɗum ko ganduɗa kañum woni étalon d'or mo yene gawo ɗum ɗon nema en gartu hen e nder jaydeli ɗi ɗum kewno ko toon to Burkina Faso en mbatta sona uddidde roɓindu jaydeli meɗen e altine hande oɗo udditiren jayde gendire le soleil jayde gendire le soleil ari tan e ɗum ko ganduɗa kañum woni étalon d'or mo FESPAC ko 2021 woni hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho ɗum ɗon noon ƴetti ɗum tan ko oɗo somalien biyeteɗo Hadar Ahmed kanko noon ƴetti oɗo étalon d'or ɗum ɗon noon amo waddanno hen tan e ɓiɗɗo Sénégal oɗo ine jeeyano e ɓe filmaji mumen ƴettano walla mbiyen keptina oɗon film noon wiyete ko Bamum Nafi darni ɗum walla mbiyen yuɓɓini ɗum tan ko biyeteɗo Mamadou Dia kañum ko scénariste kanko noon jeeyi Bamum Nafi ine welanno noon Sénégal jetta oɗon prix e tan oɗo film biyeteɗo Bamum Nafi ɗum noon Sénégal kañum dañi ko tolni prix ji jeetati e tan FESPAC oɗo ɗum ɗon ni koko ganduɗa tan ƴewtidama darde Sénégal e banggal culture et Afrique jayde quotidien le quotidien ari e banggue dawrugol mon ji natal Ousmane Sonko oɗo mo ganduɗa kanko woni gorko mo Thiès ni wiye Idrissa Seck e kadi tan o mo ganduɗa kanko woni Balde gonɗo toon to diwan mo Casamance kamɓe noon ɓe gari tan ɓe mbi holi ɓe mbi le jeu de chef oɗo noon mataw tan ko holi poddo joɗade e hoore nde hande toon to diwan mo Ziguinchor ƴewtinda tan ko Ousmane Sonko hakkude muɗum e oɗo mo ganduɗa kanko woni Balde Doudou Ka noon ɓe mbi kañum tan jottoyima banggue to diwan mo Thiès noon ɓe mbi ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni wonɓe banggal wonɓe walla mbiyen yaaɗuɓe Idrissa Seck kamɓe oɗo saaha koɓe tikkuɓe e jaadugol walla mbiyen dil dañɗo hakkude président Macky Sall omo ganduɗa kanko woni Idrissa Seck Dakar noon ɓe mbi ɗo joni tan ine tolne candidat ji jeeɗiɗi ɗum noon ko candidat ji ɗi yeewi askan wi garene jayde Vox Populi noon ari tan koye kalanoɗen joni ko hakkude Khalifa Sall e Soham Wardini kamɓe ɗiɗo noon ɓe mbi tan ne wawi wiyede oɗo hakkude so wonno neɗɗo ne wawi wiyede koko rafa ɗum ɗon noon ɓe mbi tan omo ganduɗa kanko woni yette Khalifa Sall ka wonna wiɓe ko tan dictateur walla tan o wona tan ko noddata ko wonani e makko saabu ko yiiɗi ko saaha foof yo konngol makko won ko ganduɗa kañum heptinte ɗum noon ɓe kolliti jeegomo ɓe ganduɗa ko candidat ji keptinaɗi e namnade tan walla yidde joɗade e yeeso mairie mo Dakar ene jeeya hen Barthélémy Toye Dias mo tahawu Dakar Abbas Fall mo Pastef e oɗo mo ganduɗa kanko woni Aïda Niang mo Besdu Ñak sohna Maymouna Diagne mo FPRS Idrissa Diop mo MCS Fulla ak Fayda e oɗo mo ganduɗa kanko woni Daouda Gueye mo PUR ɓeɗo noon goni jeegomo ɓe ganduɗa limtama ni jogori tan jottade e walla mbiyen namnade e mairie mo Dakar mairie goɗɗo kay mo ganduɗa ɗo joni heftinama woni mairie mo Golf Aliou Sall noon kañum nangani koyngal tan ko oɗo mo ganduɗa kanko woni Lat Diop ɓe mbi noon kanko Aliou Sall o mantini Lat Diop kono noon heddiɓe o fawe dow moɓɓe
koyɗe mana o yaɓɓitiɓe saabu o wi tan ko hay goto yiyata Balla Gaye 2 ina yaaha e mo ganduɗa ete doole mum ala no poti ko ɗum saabi o ƴetti fofo makko fayɗum e dow Lat Diop toon to diwan mo Saint-Louis noon Ahmed Fall Braya kañum yaadi tan koye Bougane Gueye Dany gam nannade hoore mairie mo toon to ganduɗa kañum woni darto henne ɓe garti ha joni e jayde l'observateur noon kañumne ha joni tan arti ko hakkude Soham Wardini e Halifa Sall wiide tan kanko Soham Wardini konngudi makko e nder nde ɗo jayde o wi toon o nodda ko waktuji saga waktuji 17 e kikkiɗe mana 17 heures nde yoni nden noon kanko o wiya tan ya ar haade 19 heures kono noon haade o yettoyade nden o noddita kadi o wiya haytu ɗo joni tawda arani ha oɗo saaha candidature ma wawa jaɓede ɗum ɗon noon o wi kanko tan ɗo elle o tinino ɗum e ɓandu makko haade o yaade toon to diwan mo Dubai to o ƴettino kala ko ganduɗa kañum woni kala darde makko o waɗino ɗum saabu ko wayni mataw tan omo fanno ɗum kanko halde o wi noon Halifa Sall woni mawɗo mabɓe woni gardiɗo mabɓe dow joni tan ina foti jojjindeɓe kanko e Barthélémy Diaz heɗoɓe kamɓe ɗiɗo foof hawa anda holɗo tan gonga heedi ɗum ɗon noon ɓe mbi tan Aly Ngouille Ndiaye kañum noon woni tan e oɗo saaha gam daranade Benno Bokk Yakar ɗum ɗon noon koye konngudi makko kanko oɗo mo ganduɗa ko kanko woni Aly Ngouille Ndiaye ma ƴewtide e nder jayde l'observateur caggal l'observateur ko jayde las ari noon e yeewi askan wi tan ko candidat ji 6 ɓe jojjini ko ɗum ɗon woni ko ganduɗa ɓe kolliti ɗum e oɗo saaha mairie mo Tivaouane noon kamɓe ɓe ganduɗa kamɓe goni bokko guis e rewmi ɓe pawi tan ko Abdoulaye Ndiaye Ngalgou gam tan ardito oɗon mairie kanko woni e candidat mo ɓe oɗo saaha ɗo joni yete kamɓe pur noon hanki ɓe koccodiri e saktoɓe kabaruji ɓe mbi tan ɗo ganduɗa kañum woni 2024 ɓe miijo walla mbiyen ko faye présidentiel hitande ujunnaje 2024 ɓe ndiwtani fawde Moustapha Sy wona yete candidat moɓɓe e président cielo ɗum ne ɓe garen e jayde enquête loski hande e tan banggue mbuñaari ɗum ɗon noon ɓe mbi tan ko fayeyete e banggal lawol e mbuñaari ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa ɓe mbaɗi hen losko yañgo ɗum noon ɓe gari tan e ko ganduɗa windama woni livre mo ganduɗa windama oɗon livre noon windi ɗum ko Ngouda Fall Kane kanko Ngouda Fall Kane noon o arti tan e banggal kewgal ko ganduɗa kalisaji e mankuɗi e nder keesuji leydi meɗen Sénégal kono kadi e wiide tan e hitande ujunnaje 2012 ko ganduɗa yete kañum woni magistrat ji 3 rewɓe mumen keeɓi ko tolne ujunnaje 2 e temedde 7 mètre carré e banggal leydi ɗum ɗon noon o wi tan koko ganduɗa ɗum ɗon foof nane nder leydi ndi ɓe kolliti kadi oɗo ɓiɗo gorko somalien Khadre Ahmad kanko tan o ƴetti étalon mo yenayga mo hitande ujunnaje 2021 toon to Burkina Faso garane jayde les échos ari tan ha joni ene heddite e banggal mbuñaari walla ko way noon kanko baysis noon ɓe mbi tan oɗo saaha wonani ko ganduɗa ina weeli kanko baysis noon mataw tan ka autoji makko 3 keftama kono kadi e galle wone galleji makko kadi keftade ɗum noon saabi ɗum ko haala dañka hakkude makko ɗum noon e yaadede makko e lawol e goɗɗo mo ganduɗa yete kamɓe ɗiɗo ɓe dañino haala nde ka ɗon haala noon ni ɓooyi kanko oɗo biyeteɗo noon Yaya Diouf kanko tan waɗi porté plainte oɗo mo ganduɗa kanko ni Baye Cissé kalis mo joganimo ɗeɗo koppareje noon kanko tan ko guila hitande ujunere e temedde jeenayyi woni 1999 ko ɗum ɗon noon adduno guila nden ka ɗon haala addi hande kanko Baye Cissé ko heewi e jawdi makko hefta ɗeɗo
ɗon koppareje ina tolni tan e 70 million te capande ne tolne 70 million ko noon tigi e temedde jeetati ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa yete kanko yete Baye Cissé mo foti yobde ɗum ha saabi wode koppareje makko ko hefta tun to ganda yete kañum woni Yewwi Askan Wi noon ɓe mbi tan ko oɗo saaha darde Soham Wardini ma ƴewtinde saabu Soham Wardini kañum ne hollita candidature muɗum e mairie mo Dakar ha joni tan omo ganda kanko ne Bryce Traite e jayde Libération gartene oɗo gorko mo ganda kañum ko ɓeeɗo sukaɓe tan nangi kon ɗo cukalon noon na tolni tan duuɓi 11 nangi duuɓi 14 kon ɗon cukalon ko victime wiye tan e banggal violence o yananno koye dow kon ɗo cukalon keccon kanko noon fawama jungo ɓeeɗo sukaɓe noon ko janggannoɓe école oɗon école ɓe jangganno noon ko hen o nangganno sukaɓe amo itta koppareje walla weccitaji ganda omo hokka ɗum ɓeeɗo sukaɓe amo yanay dow mumen kono oɗo saaha noon o fawama jungo kono kadi ɓe garti hakkude Soham Wardini e oɗo mo ganduɗa kanko woni Barthélémy Dias hollide tan hakkude moɓe tekkere nana luuɓa hen yete walla mbiyen hakkude moɓe koko boni ha saabi no mbiruɗen joni ni kanko Soham Wardini o wi tan yo kilifa moɓe joƴƴinɓe ɓe jewta gam ɓe ganda hakkude moɓe holmo woni gonga e kadi holmo wonani gonga. Jeyde Stade uddata damal Jeyde Stade noon hande garen tan e match Liverpool e Manchester United équipe mo Sadio Mané o mataw tan fi butuji 5 e équipe o mo ganduɗa kañum woni équipe mo Manchester United ne woni équipe mo Ronaldo ɗum saabi noon hande hewɓe nana goya waɓe no Amadou Touré en fo hande ɓerde mumen koko metti e ngal ɗo banggal koye ɗi ko guddeten banggal ko ɓurno tengtude e roɓɓinde jaydeli ɗi gudditen eɓɓore men wonde nde ɗon eɓɓore noon kañum tan fayi eko woni e banggal fait divers walla mbiyen gueɗe rendo noon hande ma haltan ko ganda haalama e jaydeli ɗi woni yete ɓe ganda kamɓe mbiyete kamɓe keɓata kalisaji walla mbiyen sa yiiɗi yiilade luwas paya e mumen woni courtier en kamɓe ɓeɗo courtier ɗi noon hande wonɓe ganda ko ƴettuɓe koppareji janene ko tolne yimɓe nogase jeeɗiɗo ɗum ɗon nane jaydeli ɗi ɓeɗo noon gasi jeeɗiɗo ɓe ganda koppareji mumen tettama ne wawi wiyede tan ɓe garat ɓe namnoma caution maɗa ko faye luwas itta foof tottaɓe ɓe ciññinanma kayit mo ganda rewani lawol ɓe ƴetta kalis ma ɓe ñama ɗum yete ko way noon noon ine heewe nder leydi ndi hande ɓe ganda ittata ko caution ji mumen totta courtier ƴetta ñama tawa to ɗo holliɓe ɗo ni ɓe ganda hay jomum walla ɓe kaldani hay jomum ɓe ganda no yarata walla ɓe ganda holɗo galle wo tolni ɗum ɗon fo noon ko yimɓeɓe tan wattude hagguillaji mumen haɗa yaltinde koppareje saabu ne waɗi courtier ji ganda jogui hande ko agence uji ɗiɗon agence uji immobilier wonɗi ganda ndiwi koye lawol ma kolluma galle mbima ko ɗo walla kolluma appartement mbima ko ɗo haade ma yobde tawata ɗumen koye bureau ji mumen ɗum ɗo fo goppite hakkille neɗɗo sene totta koppareji muɗum yataw ne ɓaari ɗum ɗo siiri yataw ne ɓaari ɗum ɗo ganduɗa yete ina tiiɗi saabu dañde ɗeɗon koppareji tan weeɓani saabu ɓeeɗo ma jeeye piye teggita piye jaaha tottira caution ji ɓeeɗo ma ndendina lebbi nde puɗɗo wawde tottirde caution ji saabu caution ji ganda hande so tawi tan ko ujunnaje nogas sa namnama lebbi 4 ma won 400 000 ɗi ganduɗa kañum pawata e tabal nde puɗɗoɗa nadde e nder galle wadde ɗum weeɓani yo yimɓeɓe goppit hakkille ɓe tottata koppareji mumen eɗo nannata koppareji mumen saabu hande ni heewi funteteɓe ko wayni e banggal luwas hewɓe nani goyto hen wadde noon yo yimɓeɓe goppiti hen haqqillaji tan ƴeewa ɓeeɗo jobjoɓe ɓeeɗo sisiɓe ganda daari tan ko ƴettude koppareje ina ñaama ɗum noon en batta sona uddude roɓɓindu jaydeli meɗen tottude won aadi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi banimon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗen noon e banggal caméra o ko Amadou Touré.